bandiraɓe musidɓe tedduɓe hoynade asman jarani pusodirde ceerno jalaluddini ganda joɗɗo gandal jaaɗo e jokli afrique ɓe mbi ko gonga hande embo tawe e lamorgo leydi sénégal jiɗɗa ko andude holko dañata walla holko dañatma cokkodir e ceerno jalaluddini ko kanko yaawi hen jiɗɗa ko udditare ha ande a udditima jokkodir e ceerno jalaluddini jiɗɗa ko ɓayre jokkodir e ceerno jalaluddini cohluɗa ko kayitaji yaltude leydi walla natude e nder leydi jokkodir e ceerno jalaluddini gonduɗa koye rafi gorago yeehi ha joom suudu ma yawma jokkodir e ceerno jalaluddini woni ko West Foire tongode makko ko 77 256 83 94 bandiraɓe jawnoɗe jeeheɗo ceerno jalaluddini kanko woni ceerno joni ceerno kumtowo haajuji ko ceerno jalaluddini min de kala periɗomi toon yoyam hayyo e bandam mboɗomi toon ceerno jalaluddini kay rokkata mon séri mon hoddiro Allah daɗotako neɗɗo yiɗi mum Allah e hajande mum ala mo wawi dadde hoddiro Jitagore hoddira makko daɗotako ade ko kumpaɗo jangumo Kumisam nenam an kadi yombi ko gonɗa jamde ko deɗɗinma min de kon jinnoɗo ardude hande mi yewtude e makko kare yaya nene yaya tampini kam dewgol ngal gila mbeɗa naata hen aɗa andi mi meeɗa yidde an forsi kam hiƴƴi kam hen sabu belemama e horsinde o mi jiɗa kala kene mettuma dokkuɗa kam ko hay sene seeha woni kam mi naata nder sabu mbiɗa yinmani mi naata e yaya neni mi dañani jam e yaya neni yaya fiyat kam piile ɗe ngala happu piggal jamma piggal ñalawma wonko ganduɗa ni ko hunu ko wawa haalde ko yaya waɗata mi tampi mi maayi hande kam addi kam ɗo e galle ma he ya wallam no jaltirmi ngal dewgal ko misnaram on haal ɗum arde mi haalanma on haal ceergal ko misnaram suudu ko ma muñal suudu welani suudu no muusi kono min mi hokkirani me yaya en fiima jamma ñalam so hay kiide mala daña hen ko musma min sa yimɓe nannuma e dewgal hakkude ma yaya ko yiddame ma fotir noon kono yanane kadi dewgal koko muñete kummi salnena aɗa andi ko gummiɗa amma jani situation men ɗo e galle he
a majjani holno gurduɗa ɗo e galle he a majjani holno gonirɗon ɗo e galle he a majjani ko dokkirima yaya somi hokkirima yaya ko ha gona toon cuuroɗa toon mi suuro toon enen fof cuuroɗen hen suudu welani min no joɗimi ɗo komin muñjo ha jibinmi on anni tinno nenam muñana joom galle ma suudu haydara ala hen ko weeli min mi yiɗa wadde kino muusma mi yiɗa wadde kino mettuma kono dewgal kala biiɗo mon e leñi woni koye fontidema ala woni ko metti hen jaltuɗo ene haala ko ɗum tan metti hen kono goto fof ne jogui ko wurrata e nder suudu muɗum ko muusi mo muñani curki noon dañata julɓe ko ɗum tan ñagotoma ko mbisam muñ dewgal ene wiye muñ taw wona piile dewgal ene woodi muñ fof muñ cuurki muña kono muñ piggal ala muñor nene piggal jamma piggal ñalawma hay bangel tugo min ɓuuri bonde yaya somi yalti fiye so yalti o fiye so arti o fiye elle bangel tugo mi tampi nak mi maayi wallam noon jaltirme ngal ɗo dewgal walla mi ƴetta responsabilité hoore ala ko ɗum woni kanmami haalde ko ɗum woni ko kanmami haala ceergal oto haala ceergal mbaɗan anda hay julɓe ganduɗa julɓe tan haqqan jiiɗa tawede ñande ñalawma ceergal oto haala ceergal hunde ala no bonirta taw kadi ganduɗa moƴƴata joni hokkam min mami haalde makko yaya ko neɗɗo tan mami noddum mi yewrude makko mi andinomo kadi kono neɗɗo dokkumomi kadi ko ɓiɗɗam mo jinmi mo korsinmi mami yewrude makko jimmi ko nenam muñana kam sabu Allah muñanam tan hami haalde makko sabu Allah muñanam tan hami haalde makko kanandi an ba hanke hiran bon hanke mi deɓi hewde seeɗa mais ça va yawi yettade galle quoi si laabi de pat ko embouteillage ji atam fayin kam n'est-ce pas non pas tellement teɗiri lawol ngol faaɗiri mais ça va ok wiyama joddino ala sigine mokkanma woto joɗɗen ni non miijo rek woto joɗɗen ban ko garden ɗo mine ma ne heewi annen mi hol sigine poɗɗa wadde remade oɗo duur majjani min ko woni e hooram ko ne heewi d'accord on ɗum kadi oɗo wiya ko ɗum woni premier rencontre men entre min e ma ok a haali gonga ɗo hayso komi yettuɗo rek mbeɗo sentir ko heewi ko nder ɓerdam sabu a holli kam ɗo ko waɗi sincére ene kalde hen royande gemano par ce que jaggirno mani comme no jaggirde certaine choses par ce que hande worɓe heewi infidèle ko waɗi infidèle mais j'ai gila ganduma nde faade hande mbiɗo wuuri gurdam gonɗamɗa hoore ma bendam mbami kono gonɗo e maayo aljanna hande mbiɗo wawi wiide mbiɗa daɗi jiɗirama sabu gila dañi a nani kam e wiide holli kam yiide tinde mais ana majjani ko mbinoma e bisi Ablaye Ndiaye ne heewi kono potani walla waɗani ɗum ɗon mbi waɗi ɗum ɗo min hande kala to ndemi waɗat trace komi champion ɗum waɗi ƴeew ko an cuɓimi e nder rewɓe ɓe fof fawmami to il faut jaɓana kam ɗum ɗon kam mi wima ni jimami ballite gandumami beltimi mbamiɗo konde ko waɗayi ɗumi jaɓande noon goɗɗo ala sownani min won kam ɓerdam ɗum ko gila dow koyngal ha e dow hooram ko andu bébé holko ɓuri welde ɗum koni holɗum kadi ɓuri welde ɗum jinmi ko gara ƴettuɗa jinnabam yatoɗaɓe nder kono wona madame kan je min ɗum tawoni rêve ma jinmi ko wonde yummon sukaɓe ma ko kalɗa ko ko gonga ene foti wawde wonde mais actuellement ana majjani projet ji amen projet ji nana yeeso meɗen ha heewi actuellement to kalden ɗo ko ɗum waɗi signé contrat avec carré nuji contrat de mixte il faut kadi jaggana min jungo a majjani min jungo o yaara NUIT mboɗo jogui toon witti ɗum toon mi yaltini inchallah so yalti aɗum on dillinten
haram to yimɓe on bange fof ɓe ɓen fiti min kala ko gonniɗa gilsibal hanamen ina dari pour wallude to haalis passe partout on hulen haydara mais min ɓurnomi yidde ko ngara ɗuminen dewgal hakkillana men sabu anɓe nanan jooɗi ɓe ndaara ala fof ko haalata hakkillana men ko jinni ko ɓenna ni ko kalda ko kadi ko gonga min mbimami joni ni tan joni ko ni mbatten ko kalda ko en mbaɗat ɗum mais noon en mbaɗat ɗiɗo projet ji ha paare sen mbaɗi ɗiɗo projet ji mbaɗen ɗum étape par étape so projet o yalti en jillini aduna o normal mine ma ƴeew e vidéo ji ɗi ko goɗɗum wonata quoi min ka sehlam tawi ko ɗum mbiɗa on jarata arte konngol ma mi weltima kono ko jinmi ko jewtan no feewi wonno ko kalanmi ɗo ko hunde nde ngannduɗa koɗa andi ni aɗa andi ɗum kono yewtere kam yonata ene moƴƴi eɗen kalda tout le temps a waɗi formation poɗɗa wadde a dañi tous les diplômes ɗi poɗɗa dañde donc golle ɗe wona an haalante ɗum mais jinmi ko rentindema tan aduna o joni ko heewi nan ɗo henne koko bonna par ce que golle nde mbatten ɗe jinmi ko kala information mo jaltinta wat feere kam information o daña hen ko laaɓi cer wona ko laaɓi so wona ɗum sa yaltini ɗo information mo ganduɗa laaɓani tan ene wawi addande ɗum caɗele galle kadi ndentoɗa yimɓe nan ɗo ɓe ganduɗa aɓe jiiɗi wadde neɗɗo corompe ɓe guitta jawɗi neɗɗo tottuma pour kaala ko weli ɗi walla bonna neɗɗo enen en jahani e ɗeɗen gueɗe galle o en liggoto pour yo pulagu yi hen hoore mum kala ko foti andude ande ɗum a faami donc won gueɗe ɗe ganduɗa kam eɗen foti rentade ɗum no fewi no fewi piindi hande ɓoɗo sikki ala ɓi pullo kalanteɗo piindi en mbaɗi résultat 2 ans mo ganduɗa yimɓe foof jaaɓi jinmi ko ɓeyde kono hoɗo usti premier jour nde garɗa ɗo nde sa yi ƴettuma mbaɗmami noome poste mo gonɗa o kadi coftumi liggidade e ma vraiment mi yiya tan hakkillam foof ari e tidiane an min daara tan wayno ko tidiane an dari e yeesam donc min nene darde nde o darino nde yaɓɓere nde o yaɓɓanno nde ko ɗiɗi tinnoɗa hen no fewi c'est vrai kanko ko won gaari mawdi kadi o welani en fait ñembude kono kam badden hen je crois sen mbaɗi noon tan na wonno wayi ko directeur a jarama ko waɗi foof mi weltima e noddago ngo kadi ko mbinomami ko tan ɗe e balɗi ñande cuɓiɗa kam pour yomi won rédacteur en chef galle o mi jarnimi hen ko moƴƴi kadi hande a noddi kam ɗo pour rentindemi en tant que mawniraɗo en tant que aussi gardiɗomi e gollal ngal en tant que kadi ɓurɗomi andude meccal ngal ko yiɗi e ko sali tidiane mo kalɗa o nde kalɗa nde presque ɓenam nde hecci ɗi par ce que hande somi woni jaydiyanke somi woni journaliste ko caggal Allah e kanko ma ɗeɓa hawnade seeɗa noon il faut mi famminmo par ce que goto foof ne jogui mo timtoto ko daror galam min e gurdam makko e mayde makko foof ɗum waɗi nde kalɗa nde wonini kam bettere presque ha ɓeram nde hecciɗi no fewi ko neɗɗo mo ganduɗa nde hawta e ladial nde ni hawri e ladial kene jogui arme c'est à dire koye mission ngam leñol ngol ngam humpidde leñol ngol o wonno artude seeɗa e ko kalɗa ko Allah waɗi en ndewe école aji jonɗi no mbiɗa ni diplôme ɗi nanɗo ko golla ko no yoni eɗen gandi kadi enen ko eɗen manam eɗen gandi ko jangguɗen ko eɗen kadi ndenti kono ko ndentinɗa kam ko ina ɓeydo kadi hokkude mi cuusal so Allahu lamɗo jaaɓi somoɗo lutti ardade rédaction o a nanta ɗo kabaru mo wona gonga inchallah a heɓata ɗo henna neɗɗo garawne wullane wiya waɗama waɗi corrompe walla hokki kalis pour o yaltinane kabaru o so Allah jaaɓi
ɗum mboɗo hokkuma on ɗon garantie à partir de oɗo ñalawma haysinno tawi nde dokkuɗa ham gollal ngal e yeeso rédaction o foof mi fuɗɗinoma ɗen ɗon golle donc ko ɗen jokkata haa ɗo mission am haaɗi e gardigo rédaction Piindi média fof e kuuɓal. merci mi weltima mboɗa anduno kadi ko ni wayata ɗum min mbimami ni tan aɗa andi golle ɗe kam saɗa naata hen a suuti junngo ma ñaama a wondi ko gonɗa ko wat ɗum respecté c'est très important mi weltima no feewi ɗum noon no mbimami ni tan tinnoɗen tan inchallah sen tinnima tan gueɗe ɗe foof ma peew par ce que galle o jiɗmi ko ɓuura yajde ɗo en ɗon projet ji ganduɗa nana e hoore men mi yiiɗa additade ɗum taw après min kaldu hen ko heewi kadi no foti arde ko foti fewnitede so Allah jaaɓi inchallah ma pulaagu fof welto inchallah so Allah jaaɓi a jarama no feewi weltima merci HODDIRO Allah daɗotako neɗɗo yiɗde mum Allah e haajande mum ala mo wawi dadde HODDIRO Jitagore HODDIRO makko daɗotako ade koko paɗo jangumo HODDIRO HODDIRO Allah daɗotako neɗɗo yiɗde mum Allah e haajande mum ala mo wawi dadde HODDIRO Madame Deb. Madame Deb. Madame Deb, angkat dan. Kan ko badantani merci way mbiya mi yimo wona ko ni tan batol njerrebe jodi oɗon mewɗu koliya ko woni may probléme mo jogi merde way yow casse-toi merde koko paɗo jangumo sewjatawanda ko woni yeeso mum HODDIRO Allah. Allo ceerno Aliou no mbaɗɗa de selli jam woni e ma mawɗum yettere Allah eyyi ɓiɗɗo o samori ko mawɗum alhamdulillah gille nde tottumomi leɗɗe ɗe faade joni
soko ari gilo loti longal ngal faade joni ko mawɗum samori no feewi crise uji ɗi waɗannoɗi fof camori no feewi soko Allah eyyi no mbinoɗa ni fof ko noon mbaɗirmi haydara hen kay moppani yaɗanni min mi weeɓaka kadi fatimatilami ko bajjel gotel dewel donc ɗum tagi dille nden faade joni sukaɓe ɓeren kam ɓe belsidi kono min de pinno fof ko guiɗuɗom huccude ko huccu yo hucci longal makko eyyi ko mawɗum no feewi ewi inchallah ɗeɗo balɗe mamin garo toon so longal ngal gasi tan inchallah mamin gar pour heɓde longal gongal so hawre welede Allah ewa jaram seydi ka jaram yalla sillin gandal ngal merci ka jaram ka alhamdulillah rabbil alamin Allah eske Allah min mi yiɗi naaj walla min holko heɓimi oɗo suka debbo jogar hanguiddemi so weltima no wela waɗirta mais so tawi tan rabeji ɗi gari hankkadi so fini gorko mawɗo poɗɗonam ko joom suudam no belami gondirtumi e joom suudam ay oɗo ñalom hande ko hande tan haaɗi daro tan mi ara ceerno jalaluddini kay rokkanno mon séri mon hoddiro Yeah.